சிரமம்மரு செய்தி கண் ஏத்திரங்கில் என் புத்திம புறமான. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن قرت هاند كده إن قعدنا بدل إن إكل سها ولا إكل يونتر واندي يوتر من إنجيل دو إيمانها جوني تلفزيون من جاين فنداو تي في إن تشلني دندان قال يبو من جاين فنداو تي في إكوبال إن تشلني إيمانها جون جنا من إن تشلني سيارة من إن تشلني إيمانها جون دندان قال تنا يبو من جاين فنداو تي في كلهم بوا تندر أدنو بتشلنا بنجورام en beltanan kirmana ha jon darnamat en jayn pendaw tv hande non yewter men jillu yillu ne mo na haji toy nokodi mana ha jontu amerik etazoni to nokmen biitet mana ha jon ohayo ko mana ha jon ko yewtere wal mana ha jon conference tour de demand na badan non mana ha jon hikno an en jayn pendaw tv mana ci hebi yaadi ton hebi filmu de mana ha jon bandra baawdum yabde kede enen jatke enen jarna kit mana ha joni charnamen mana ha joni charnamen basir si mana ha joni kank hedan non jay pendaw tv enen gandi kede en beltim e gollal ma kede ko mana ha joni ko enen gandi mana ha joni ko charnamen tigri kede mo darde jay pendaw tv e kam mana ha joni en kuje amerika kede mana ha joni conference bala no tono ko charnamen charna ahmadu kan wada no conference bandrabe en paye boydi conference mana hajun tuldi dimanabe imbadum e kal saha wal kal mana hajun kal hitande to mana hajun ohayo wat bandrabe jayen pendaw tv yehni monton enen dutto jeewyan mana hajun ko hala e conference wal ko golla hen e ko waja hen e ko bandrabe bawna tara din insha Allah ngap senen so Allah hajun insha Allah am kon quran am Allah mujere to gol ton to gol kal ewa en jogi yewtere ko woni hakkude julɓe ko hono musidagal julɓe musidagal julɓe joom iman billahi ko mbiya ko innamal mu'minuna ihwa wa aslihu bayna ahwaikum wa taqu llaha la'allakum turhamun e ndeɗon toɓɓe he ko yewtata jewtanomen o o yewtare koye toɓɓere julɓe gomɗinɓe allah ono foti wadude e koye mumen no foti wadude e hella sengo hoddi men hay sinno gona julɓe nde wonno aduno jogui ɗum ko kisal kalɓe kisal ala foof moƴƴa sa ñaawi ñawore hakkude huɗo yorko e huɗo hecce ay gol ñew iman billahi kudu yor mbiya ko kefer mo kuduga hudu hecce mbiya gol iman billahi juɗɗi juuloɓe hulɓe allah kono eɗen gandi huɗo kam yorko e hecce so ndendiɗo gotel jiiɗa cum sohlay suma hay goto yiɗa ɗon sumaram sum ari wanda ko ɗum ɗo koko hecci walla koko yoori tumat keccol ngol e jorgol ngol jorgol ɗo sumrat keccol non firti kalɓe yimɓe mbawi wonde julɓe hono muɗumen kisal foti wonde hakkude mumen ko musidagal ngal allah wigal ngal foti ɗon wonde sehilagal ngal allah wigal e julɓe ɓe e hoddi hewɗo foof hokkata goɗɗo jungo kisal hakkude mumen wono hoolare e ndenɗon toɓɓere so allah jaɓi ko heno yewtata hen allahti e haqqille mabɓe foof loori e mabɓe ko andini meɗen hen foof ñaaden allah hay sinni ko ɗum harfeere yo allah hokki en naftorade so ɗum ɓenni mbaɗo conference o e holno wiite walla holto ceeha o wiite ko ceerno ahmadou dembo kono noon ko kan ceerno ahmadou dembo mo idra o ko julɗo moƴƴo tebɓe wali allah e waliyaɓe sénégal jeeya walla waliyaɓe afrique ono indira kono kanko wiite ko ceerno ahmadou kane wi ceerno lamin sille wali allah e waliyaɓe sénégal walla afrique jeeyaɓe to dimata jaani mbo allah tuɓɓi noon makkere wiya kawɗata
kamɓe toon allah waɗi toon ɓe jooɗi toon ɓe ngoni ɓe ngonir toon allah e nuraaɓe muɗum e ɓamtodir l'islam ko ɗum mbaawo wuurno ko heen wuuri ko heen ɓe neha ɓe neha e ɗemngal maɓɓe fulfulde ɓe neha e qour ane kari eɓe neha e chariatu l'islam hay potine potni e kawlake ɓe jibna ko toonɓe mawni koɓe jangi ko fuuta so a namdi maɓɓe guddulal ceerno hamdu ɓe mbima ɓe nganndi so nde wii ɗo ɓe jangi ɗoon so a namdi maɓo ɓe guddulal kay heydi alhaji mouhamadou bocary kane ceerno amadou nene ba yo wiru meɗen allah wone maɓɓe wona janndangal moƴƴuɓe meɗen maɓe mbiɓe ndewi ɗoon so a namdi maɓɓe wuurɓe ɓe ɓe suwa mayde ɓe yo allah juutno guurnan ɓuurumen haa yeeso mbiya ceerno samos alif sam ɓe mbima ɓe ndewi ɗoon ɓe jangi ɗoon ɗum woni kanko ɓoɗo jooni ko miñi men ko musidɓe men ko sehil men enen fof jooɗi ɗeɓe oustade ceerno amadou kane holko woni méccal makko méccal makko janngude e jangguide ko holko woni méccal makko ko imamu ratib joako kawla ene waɗi seedeji nen ɗo e nder meɗen en nganndi ɗum wiyete ko abdoullahi camen en nganndi kalani ɗo ko ala seeda kadi moƴƴaye e ko imamu ratib ɗum ɗon ko heen baŋngi mbiya holko waɗa ko goɗɗum hol méccal ngal o méccal gonngal mbiɗen anndude anndinde ko imamu ratib juma e jumaji kawla mbiya holɗum e goɗɗum mbiya e wonde ɓe l'islam sénégal suɓi ɓaftu jiyankoɓe ummade e sénégal faade haji yaade e baytilel haram gummoɗoɗo ja to mouhamadou allahu sadat mouhamadou rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni golle maɓɓe hitaade fof laawol goto ɓe mbaɗat ɗum fuyɓe ɗum noon yo allah yoɓɓe heen moƴƴere waɗɓe heen kisal e ndemde hoorareni ma en jiiɗo laawol woto wiyete ko Diayel Pendaw TV Diayel Pendaw TV e télé o nan Diayel Pendaw o jooɗi ko france e italie el présente ɗo ɗo gonɗe ɗo ɗo joɗɗen ɗo ɗum noon eɗen ñaago télé Diayel Pendaw TV one nde allah hokka ɗum ndenka e sutur e ɓamtare e barke e jibinaaɓe men e seereɓe men e he oɗon fal nde allah illitto télé o illitti danndangal téléji gonɗi e nder leydi hen so ɗum ɓenni eɗen calmi eɗen juuro eɗen bismo almami ratib wuro ngon tawko masjid cheikh mol fouti radiallahu taala an ɗo e états unis de amérique nokkon wiya colombos o haayo taw almami o wiyete ko cheikh mahamed lamini saho on won ɗo kadi jooɗi e dental ngal so ɗum ɓenni mbaɗen présentation mawniraɓe meɗen moƴƴo teddu on mahamed lamin jak e galle mum en ɗo jooɗi so ɗum ɓenni eɗen bismo hono cheikh tidiani li cheikh li machallah o nen ɗo ene présente heddiɓe fof baŋngal rewɓe ne kasali ko hono noon ɓe jaɓɓama ɓe calminama ɓe juurama so ɗum ɓenni moƴƴi o ɗum noon ɓenni présentation ahbabla monsieur omar fouti radiallahu taala ɗum kamɓe pof eɓen ɗo jooɗi rewɓe wonɓe sukaɓe mawɓe mi yiɗa rewde ɗi kaalaɓe gofmaɓe kono mbi sen mbi tan ahbab nan cheikh omar fouti radiallahu taala anu kamɓe foye ɓen dala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala ko barkatuhu te hen tan ko min mbawa yitinde mawniraɓe meɗen teddu wono ceerno amata jiggu e galle mum e dendangal e tullidde mangal fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barkatu on jaa min beti no fewi e fodde ko ceerno kalmani toni ko haalaka wasde dumde nde wonno kawa haala no fewi min calmini tamin juurima ko hayso min ƴettanɗo kongol ko huunde ɓe ngannduɗa ko minen de min jeeyaka ko jumaka e diwan mo wi o ɓe woni jumaka jumaka woni ɓen eɗen ndaga délégation hono bismonɗe ɗo e jogorde arde moftide enen foe salmodiri en bismodiri e fodde makkano ko dirɗen ɗo e wuuro ngoo sen ndendi ene kolo men e nder ɗemgal colombis e nder ɗemgal jumal nasisio ko ɓe fuutoɗe dewatama ana
yiide ɗo fuuta
yiri do futan kode yiri do futan kala mi de wiya kadi so wiyama futa futa ne hewi ine yaaji hay ɗo ko futa eɗen gandi futa toono ene woni heɓe yimɓe mon toon futa jallanma woodi futa matina ne woodi kono min waddi colombos e futa colombos kadi elle ine woodi nde wonno futa ko futankoɓe woni ina guumde on aadama men e fina tawa mumen e diine mumen na wayno ko allah addimi ɗo ko mbiɗe yimide ɓe jeyaɓe allah wonɓe ɗo ɓe ko ndin on mbaadi yimiɗo mbiɗa yetta hen allah no feewi mbiɗa hollirene kadi welta allah no feewi mbiɗa sabbini noon e nder ɗiccen minani kilifa nokku o ceerno hamdulani saaha mo ngannduɗa mi ari mi anndindiri mum kono wonko ngandumee ɗum mbiɗa annde nokku teddungal mbiɗa annde nokku ne ankagal mbiɗa annde nokku karesiragal mbiɗe jogii ñofta haɗi e allah komi annda ko e makko ɓuri suɗaade ɓuri yoɓɓe kadi fodde ko ngandum ko e makko sabu neɗɗo ara ɓe ɗum mbiyata ko an lisan onwan ahlil insan ɓe mbi ɗemngal kañum woni adresse haqille neɗɗo jofumi ne mbiya wah fee so neɗɗo haali tan ngannda ɗum ndewno neɗɗo ma an a haala mbiya taare neɗɗo naane mbiya wat has kono tan ko alhamdulillahi rabbil alamin o haala makko tan haade min yiiɗel min tawi en ko taare calminaali ɗi min calmiɗi ma ɗi noon ina wondi e calminaali nulal kono wona nulal kilifa no nulal batuule mum walla suɓɗon ala ko nulal mo ala koye nulaɓe ɗon koyɗe ɗi yettinande ɗum haaju muɗum fewde e julɓe ɓe salminaamu o noyiɗume juuɗe makko mo nilimba ɗe o no sifa sabu ko kanko anndi ɗo kala neɗɗo ɗo woni ene woori ene ko haandi e salminaamu no tottiɗi waɗiɗume juuɗe makko hakadakadaliti kadi e weltaɗum men e sukaaɓe e ceerno abdourahmane wii wonde ko sukaaɓe tudde dimata kañumen yuɓɓini jonde nde tuteminaani kilifa nokku o ceerno hamdulani saaha mo ngannduɗa mi ari mi anndindiri mum kono wonko ngandumee ɗum mbiɗa annde nokku teddungal mbiɗa annde nokku ne ankagal mbiɗa annde nokku karesiragal mbiɗe jogii ñofta kadi e allah komi annda ko e makko ɓuri suɗaade ɓuri yoɓɓe kadi fodde ko ngandum ko e makko sabu neɗɗo ara ɓe ɗo mbiyata ko an lisan onwan ahlil insan ɓe mbi ɗemngal kañum woni adresse haqille neɗɗo jofumi ne mbiya wah fee so neɗɗo haali tan ngannda ɗum ndewno neɗɗo ma an a haala mbiya taare neɗɗo naane mbiya wat has kono tan ko alhamdulillahi rabbil alamin o haala makko tan haade min yiiɗel min tawi en ko taare calminaali ɗi min calmiɗi ma ɗi noon ina wondi e calminaali nulal kono wona nulal kilifa no nulal batuule mum walla suɓɗon ala ko nulal mo ala koyɗe nulaɓe ɗon koyɗe ɗi yettinande ɗum haaju muɗum fewde e julɓe ɓe salminaamu o noyiɗume e juuɗe makko mo nilimba ɗe o no sifa sabu ko kanko anndi ɗo kala neɗɗo ɗo woni ene woori ene ko haandi e salminaamu no tottiɗi waɗiɗume e juuɗe makko hakadakadaliti kadi e weltaɗum men e sukaaɓe e ceerno abdourahmane wii wonde ko sukaaɓe tudde dimata kañumen yuɓɓini jonde nde tudde diman noon wonanɓe ɓe ngannda ɗum ko fuura woni tulde dimata sabu tulde dimata
so tawi ko banggal leydi ummaji dalana tan ha tareji mi yaade waalgo ha kodore meɗen en ɗinɗi nokkuji kono so tawi ko tuddidimat banggal en tan eɗen ngandine fof mbiyeten ko Fouta to tooro mon tigi riɗi ko dimat wadde kala mbiyaɓe Fouta aɗa jogui gueɗel e toor nde wonno sa yalti diwan ma a naata yalette sayan koɗen joyeɗa mbiyata a wiyata ɓiɗe jeeya Fouta gamɗo walla Fouta ala mbiyata tan ko Fouta tooro non o on woni Fouta ɓambuɗo o foof ɗum waɗi so wiyama tuɓɓe dimat tan ala alam woppi Allah kadi hoƴƴiri enen kadi nenon jahowol eɗen kewi hawrude e nokkuji minen Allah hoɓɓiri jinnaɓe men payi kawla e tawtolde woɓɓe jinnaɓe woɓɓe ɓe ganduɗa ɗum ni kadi minen koye ndeerdeɓe Fouta ngari to min waɗi ɗon kadi Fouta e nder tawɗe ɗum noon ko weltade noon en mbimini e tawde on ɗo ene tawiri on mbini kadi nde weli no feewi machallah mbiɗañaɗo Allah subhanahu wa taala yo Allah tabitin ɗum yo Allah barkin ɗum yo Allah yaltin hen moƴƴere hewne nde ina heƴa wonɓe ɗo wa fat heƴa kadi wonɓe ladde e so ɗum yewti komi ɗamiyenki yani mbiɗa heewi ƴanle mbiɗa yaawi aduna he o ɓa ɗamɗo ni komi arama kono mi yehi nokkuji kewɗi e nder aduna he mbiɗa andi gurnam ɗumwiɓe toon to meɗen jeehi e ladde he gurna mumen nowayi sattude nowayi musde e nowayi sattude fof mbiɗa andi gurna moon kadi ko heddeya gurna ma onni kadi ko noon wayi ɗum waɗi kala ko ganduɗa ko fertiyeji ɗino hoyi binana yimɓe ɓe gonal mumen hay sinno koye jolle mbaɗe ni beele e na usta mumen tampere wasde hirde ladde en wasde joɗade jonde juuɗe en gonnoɗen geɗe fof ko lowruji yimɓe cellani yimɓe ko jom haajuji yimɓe ko jom hammuji ɗum waɗi inchallah ko yiɗɗe yewɓe ko mbaɗaten ɗum noon koko wiyete ko usul aqlam yani hoore kuɗol tan hoore kuɗol noon so tawi fawi tan ganndo fof inchallah ma andu ko haalaka fayi te ganndo koko haqqille tan tanomo allah hokki haqqille o haalate ko hayso asa hayso sardina a tatugol jaaɗugol ma yimɓe paam inchallah mbiɗa heewi wiide ine jeeya yewade yimɓe mbiya ko ma paamaɓe paami taw ko kamɓe kadi mbima min paami ɗum ko yewade neɗɗo neɗɗo o an ko pamɗa ko haalangomu tan jelta he nagatani ko ɓurma famde sabu nulaɗo sallallahu alih wa sallam ko wi balle o anni kama samictum minni ko rubba muballagin awa min sami onon kayi no nanni ko jeehe an tan jottindire noon sabu heewi jottinaɗo ko ɓura famde jottinto ɗum noon a juula e saɗa juula kadi noddama tawi gorko o sawnoma so tawi cuhlel dewe kañum joom suudu ma hangama caggal juula se mbatte ɗum ɗon haqqille ina nawla hen te ɗum ɗo noon wona golle neɗɗo goto mbimi ko enen en battodirat haqqillaji ngammiɗen wallude leñol ngol no yaari yeeso ade enen kadi leñol kawɗigol mbiɗa huula haalde ɗum ko kalanmi haalde hen ko sen ƴeewi tarihe meɗen enen laamu tan wiyetego ko laamu manngu en ngalaɗo nde dañɗen de ko wiyete laamu manngu tan koye zamane uji ɗiɗi zamane deeniyankoɓe te ngunɗon laamu waɗa ko barke ɓaɗi ko laamu fiide ɓe soɗɗe ɓe wadde ɓe maccu ɓe ngun laamu moƴƴaɗi laamu ɗimu rewngu hen ɗu ko ramu souleyman ɓaale ko noon ko inde laamu kono ko diine addi hokku yimɓe ndimako hokku yimɓe neɗɗankagal hokku yimɓe gandal kono en ene manquno ha ndeɓe jewtide kala moƴƴo e nden Fouta yalti Fouta woɓɓe tepti ɗum ɓesn mum natti wonde algolan mi sikke oɗo dumunna oɗen keɗo ceernen ceerno Mahmoud Dia omo haala seerenɓe sénégal ɓe o wima kamɓe fof koɓe Foutan koɓe te kadi ko noon woori kono hande sa yehi touba adnanaɓe kalpulan sa yehi tawon adnanaɓe kalpulan sa yehi madina ba atta adnanaɓe kalpulan ɗum waɗi so tawi noon joni radio o wi sénégal ɓuuri hani hewde ko jofude
han awi alana bon ke mo gena ko han pula ko tan mi han pula ko halata ko han an adi problem den non enen min badel fere dum go ben nak la di medde wadde ko ban ko fondo dir al adante en walde ballo dir ko te ko to bamu adante en walde yetta di jidde ni otade ko fo ballo dir en bon hof na jeewa goddo ina watte gudu hakille so tawi on ko samar ma nyambaamo so tawi on ko samar ma nyambaamo e tawi on ko samar ma nyuma daamo tuso ni ren de jiyaa ko walla fe dum non ko yettude ko rendini en ko ngardini en dum ko seedu en ko haade en en mede to bangal dine mum to bangal adamu to bangal programme uji mudum kala hen huule jeewon gonda ko dum sen bini ay gon heddata masala sen bi ko Colombo note den e yontere ne biden de masala sen bi ko diman naabe tan o sa yaade ta ko heddi men ko do hon ko on fon jidi heureusement alhamdulillah on bon dit ala den tadi ko non e bon den to den ko tadi rif e ko wat ko men yani bangeji ou orienté donc c'est en wana e den ligi do gede tati de den de ngata en bawa so to de macci e den dendi wonde julbe on buru rendi den enen fof ko ne den dendi wonde fulbe enen dendi wonde tijanal wadde e nder ko gonɗen ko julɓe wiide oɗo ko wahaabi yanke oɗo ko tijani yanke o ko murid ɗum fotani wonde ɗo ko woni no poɗɗo wattuda hakkillaji meɗen haɗatama wonde ɗum kono noon so rañno ngo darigo ɗum a ɗum ala cheikh l'islam alhaji ibrahima nias radiallahu anhu o wiya min mbayrano mi siftorde komi tijani hen kono jooɗi ɗum mbiɗe wirde nde oyo ko nen ciftoranmi komi tijani hen ko tan gayni wirdudi wonti julɗo nete wonde tijani hen tijani hen kagal haali ko jeer sutat mbaɗo ko enen ndendi tijani hen kagal ngal ndenden dow foof enen foof ken tijani hen kagal kono ɗo gonɗen ɗo julɓe tijani hen ko arata ɗo gonɗen ɗo tijani hen ke gunage yanke arata umar yanke arata kaari enne kaari en ɗum ɗon so ari feccet en ustat doole meɗen sen goni ke mbiɗo wiya ñanden donc to sénégal to e le cheikh tidiane omo andi sénégal radiallahu anhu saabu cheikh tidiane wi te nden so tawi woodi dañde almuudo gummiɗo afrique ko gooto wonno woni ceerno ousmane kam henmo nallen ko on gooto so woodi ko on gooto wonno jaaɗo to leliɗo kay hew ko kanko wi kanko cheikh tidiane o wi min so tawi koye lawol ngol o wiita mum ɗo ceerno goɗɗo fo wona ceerno kanko joom gadduɗo lawol ngol o wi man yarifuni yarifuni wahdi ana wahdi kala ɓanɗo o ceernagal ɗe ko min joomen min namɗo cheikh Modou Fouti to banggal tidiani en kanko won ceerno tidiani en koɓɓe on walla ko anmude e lawol he sa cheikh mo ko anmude e lawol he walla ko ceerno ko almudo ñoom ceerno mbokko wi ceerno wi Mamadou Ghali wona ceerno Mahamadou Hafa wona ceerno dennagal kallu haɗi mawɗi gonnoɗe e zaman makko o wiwono koko namudo wadde wonni e e so tawi en goni enen foof mbasen yiide ceerno so wona tertide alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin caggal no jeeɗon conférence baɗno fo ha yo e gardugol mana ha joni ceerno Ahmadou Kane e darna toon jaani Pendaw TV won ceermen ceerno Basir Sy enen calminama enen juurom enen beltanoɓe kadin enen gandi kadi inchallahu rabbi hakkal hitande mbi ene mabɓe daran jaani Pendaw TV mana ha joni kala ko waɗa e nder États-Unis so Allah haaji inchallah enen jatkede enen jarma ko darniɓe jaani Pendaw TV e kala no kuuji kadi ɓo golloɗen e jaani Pendaw TV mana ha joni waɓena ceerno Ahmadou Diag enen calnami enen juurom enen gandi kalkene
gollal makko e Ndiagne Pendaw TV e jinnaat men Sile Fadumli enen calnami enen juurombo e mana ha joni Cheikh Oumar Seck enen calnami enen juuro e ban men Debbo Fahmat Kane ɓeeɗo pop ko golloɓe Ndiagne Pendaw TV ke darni Ndiagne Pendaw TV enen jet enen jarno dendangal kaldu mana haji darni Ndiagne Pendaw TV tan nde tawno gollunoɓe Ndiagne Pendaw TV wona haalde nde tan wona haaloɓe tan golloɓe Ndiagne Pendaw TV woɓɓe ne mbatton golle cettiɗe golle mbaɗɗo fayide taw daraki ɗo e nder écran ina kaala ɓe enen jettaɓe enen jarnoɓe e kuuɓal ene calmini kadi dendangal tan jinna men e seeranɓe men e ko taari men ɗo pop en calmini ɗumen en juuro ɗumen e gardi e oɗo wiɗo haɗo inchallah rabbi so Allah haaji to yontoro aran inchallah min gaddan bandiraɓe kadi ko fawi hen foof so Allah haaji inchallah ko musidɗo moon kaalo Mahamadou Ibrahim Kane keɗɗo e golle ɗo woni Babli jeeta Ndiagne Pendaw haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Mamadou Seydi Kane alhamdulillah jom gotagu penjo migi geno bajjo jom jayngedum darotoɓe ko banaji yewtere ñillu fuɗɗima alhamdulillah gotagu penjo migi geno bajjo jom jayngedum darotoɓe